kaburuji e demngal pular e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe ten ko radio Jawol Sare on calminama to gonɗon no gonirɗon kala joni meftande men e kaburuji. Meftande men kaburuji jamma hande jaten koye denɗi Amatoure e kaburuji dowlaji dentudi e kaburuji international. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam hiire mon walla jaam waale mon wonante hawnaki to gonɗon oɗo waktu joni toon to Los Angeles ɓe goni ko 10h30 jaam, toon to Chicago e toon to Dallas ɓe goni ko minuit 30, ɗo e Cincinnati New York ɓe goni ko 1h30. ɗum noon toon to Nouakchott yettima joni 5h30 subaka, Paris yettima 7h30 subaka, toon to Beijing Chine woni joni ko 1h30 kiiɗi. Habaruji moɗon e ndemgal pular guiɗirɗen kodi États-Unis ko hande ñalawma to ɗo e États-Unis ko ɓuuri haalede d'abord koko fate cérémonie ji guddigol waɗo galle kanko ancien président Barack Obama toon to Chicago. ɗum noon yiyam président gurɗi ɗi fof gari toon haydi kanko Donald Trump, kanko tan woni mo invitaka to. Donc hay sindo haala makko haalaka, hay sindo inde makko haalaka, e nder discours mo kanko ancien président Barack Obama mo ƴefti o haali hen gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa yimɓe aroɓe e ɗum noon yimɓe oɗo sa joni dariɓe haɓeteɓe pour ko fate dartade won ko watte gueɗe ɗe ganduɗa henne taw ko bonnoji dejre bonnoji ko kisal teddugal gonnogal ɗo États-Unis. ɗum noon hol gueɗe poɗɗe waɗede. ɗum noon kanko ancien président Barack Obama o haali gueɗe kewɗe kadi wi wonde ko oɗo sa joni ne wayno ko surtout enen tawde artificial intelligence nan inen yanti kadi anniyaji bonɗi ɗo yimɓe yiɗɓe firtude holno gurdam Amérique no wayni ɗum ko hunde ko poti rentade hen. O haali hen kadi o wi wonde ko ene wayno oɗo sadio. O haali hen kadi kanko ancien président Barack Obama o wi oɗo sadio kala ko woni Amérique ene wayno ko menace uji mawɗi gonɗi ɗon. Menace mawɗo d'abord koko fate démocratie, menace uji kadi ɗi henne ko fate kadi ko Amérique koko jogori joñade, kontinde joñade, ko kontinde kadi sertude e kala ko wiyete en aadaji jokkodiral gonnogal hakkunde leƴƴi gonɗi ɗo Amérique kono leƴƴi gonɗi kadi caggal. ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko ancien président Barack Obama o haali kadi gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa en surtout en tampere yimɓe jogui oɗo sadio ko fate caɗele immigration. Surtout kanko ancien président Barack Obama o haali gueɗe kadi o wi wonde so tawi en gari e ñalawma wonde oɗon saaha en natti hollodirde, en matti kadi gonɗinde wonde ko yadde suɓade mo jiɗɗen, ɗum ko hunde wadde fayida. en natti kadi gonɗinde wonde ko jeeyade leydi ndi walla ko fate citizenship, ɗum ko gueɗe poɗɗe respecté. en natti kadi wawde hutorade konguɗe meɗen en ngala hattan haalde ko miijiɗen. natti kadi wawde nanngude goto foof no foti nanguirede, e ɗum noon respectude goto foof. e ɗum ɗo fof natti wonde gueɗe ɗe ganduɗa fayida leñƴi meɗen. donc en wayni ko ɗon saaha heddoto ko walla ɓe gartinɗen yo laamu en ko ɓen kañumen mbawata fewjande koye meɗen. ɗum ɗo kadi ko hunde ko danger mawɗo. kanko Barack Obama ɗum woni discours makko no juuti. ko wonde fof yiyama toon hono ancien président ji wurɓe, hono kanko ancien président Bill Clinton, wonde joom suudu makko Hillary Clinton. donc kanko ancien président George Bush e joom suudu makko Laura Bush, e kanko kadi ancien président Joe Biden e joom suudu makko kanko Jill Biden. ɓeɗo fof jiyama toon ko jiida e ɗum kadi hono kanko Michelle Obama e sukaɓe makko ɗiɗo rewɓe gari toon. donc jiida e ɗum ɗon kadi ne wayno ko yimoɓe heɓɓe gari toon. ɓeɗon yimoɓe kadi ene yiiye hen hono kanko Stevie Wonder, en yiiye hen kadi hono kanko Bruce Springsteen. donc ne yiiye hen hono kanko Stevie Wonder, en yiiye hen hono kanko Eddie Vedder, John Legend, Jennifer Hudson, Mark Anthony, Roots, U2, Bono e Christina Aguilera. ɓeɗo fof ne wayno ko yimoɓe arɓe toon oɗo cérémonie. ko fate galle o kadi ne wayno ko galle o ko mawɗo seeɗa. ɗum noon ne wayno ko valeur muɗum oɗo sa joni $1.75 million. ɗum noon kadi ne waɗi mission, en waɗi kadi nokkude basket fijete, en waɗi kadi librairie mawɗo, en waɗi kadi nokkuji kadi kanda joom suudu makko kanko Michelle Obama. ene wayno ko gueɗe guila e comci ɗum modèle ɗi waɗanno. ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa en kanko ɗiɗo président ji nayyi wurɓe ancien président ji kañumen fof tawama oɗo cérémonie. ɗo noon ko toon to Chicago mbiyata ɗum sud. ko wawi wonde fof oɗo kadi ko galle mawɗo kadi ne waɗi kadi nokkuji ɗi ganduɗa kanko gurdama ko kanko Barack Obama guila woni cukalel. ɗum noon ɗo fuɗɗoto ladde ha ɗo haw mawni ha kadi ha jokkodiral makko Michelle Obama, ha kadi activité ji ɗi waɗanno e gurdam makko surtout toon to wonti Chicago. hade makko wontu toon sarɗiyanke toon to Illinois ha wonti président. ɗum ɗo fof ko gurdam makko e kadi gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa parɗe histoire kadi jokkodiral leñamago gongo e États-Unis. kanko hoore makko wuuri hen siftindon tan kanko yummakko ko tubak, bammakko kadi ko ɓaleejo. ko wawi wonde fof ne wayno ko ɗum woni ñalawma hanki o ko woni ko ɓuuri haalede ɗo e États-Unis. donc ko ɗo cérémonie donc siftindon tan président ji fof gari, kañum fof invitama heddi kanko gonɗo gardiɗo leydi États-Unis honno Donald Trump.
hande tonto États-Unis ko peloji kadi jalti hande dum non ko wonande kasoji di ganduɗa kamɓe immigration service oɗo saji mi dokki contracteur uji kañumen ko galleji mumen en mbaɗa hen yimɓe ɓe ganduɗa kamɓe immigration ɓe nangi oɗo saji on kin hise kena bo 50 ujunere neɗɗo taw kañumen koyemen ko yimɓe ummiɓe caggal leydi ko sakiti ko yiyama nokkuji kewɗi surtout toon to Texas wono kamɓe sokaɓe toon taw ko immigration wayne ɓe jogui tableau ji ɓe kolla mbiya wonde ko kamɓe ɓe gona waɗa boniyankoɓe koɓe arnoɓe yidde dañji fewnude gurna walla moƴƴinde gurna mabɓe kono ene wayno tawde ko ɗiɗo condition ngaji ɓe jiiɗi hen nawtede ɗum noon kadi ko hunde won mabɓe ene cukli nawtede walla jiiɗi nawtede kono donki ɓoccitade e kasoji mabɓe kamɓe immigration donc yiya oɗo sadio noon kamɓe laamu ngo ene wayno ɓe dokki ko contracteur uji yimɓe indépendant ji taw ko kañumen jeeyi nokkuji men ko toon moftata hen yimɓeɓe e kadi ene wayno ko hay kaldigal noɓe kaldirta e ɓeɗo yimɓe nangaɓe toon natti kadi wonde hakkude neɗɗo e neɗɗo ɓe kutorto joni ko gueɗe intelligence artificielle e kadi ene wayno ko ɓeɗo kadi contracteur uji ne wayno nanguɓe toon yimɓe batti kadi yimɓe ligginde yimɓe nangaɓe toon ɓe no taw goto fof yoɓete ko puuɗu kalis kutorteɗe États-Unis o par ñalawma ɗum ɗo fof noon e wonande kadi yimɓe haɓenteɓe ko fati e haqqe innamade mbiyo ɗum ɗo fof ko travail forcé e kadi ko hunde moƴƴani kono noon wonande laamu ngu wi hay sinde heeɓi ken wona 70 milliards de dollars ɗum noon ko hunde wotande toon to congrès kamɓe laamu ngu ala fof gueɗe ɗeɓe mbaɗi pour waylude gonki kamɓe yimɓe nangaɓe toon te kasoji ɗum noon ko ɗum waɗi yiyama ko sakiti ko en yimɓe hewɓe canko hen toon te kasoji ɗi walla ne gone condition ngaji taw ne gonde e ñawuji safaruji ngala toon kadi toppitaka no poti toppitorede ɗum ɗo fof ko hunde ganduɗa oɗo saha joni kamɓe yimɓe avocat ji ɓe walla yimɓe haɓeteɓe ko fati haqqe innamade nene continue ne pela laamu makko kanko Donald Trump et surtout kadi to ɗoɓe gueɗɗi ɗoɓe pelli kadi ittude ɓeɗo sokaɓe kasoji ɗi ganduɗa immigration fonno rende kono ɓe dokki ɗumen ko contracteur uji taw ko yimɓe ganduɗa en indépendant en mbaɗata ko ɗum won business aji men kadi business mo mbaɗata o batti kadi ko forsude yimɓe ene liggin ɗumen tan joɓat ɗumen tan mbuuɗu par ñalawma hande habaruji men e États-Unis toon to Washington DC hono woteji baɗɗi toon ko fati en élection ngaji primaire noon ko wonde maire toon to Washington DC hono kanko biyeteɗo Janice Lewis George ɗum noon ko sarɗiyanko wonna toon to Washington DC noon ko kanko gañi oɗo sadio woteji bonnoɗi toon ɗum noon o foɗodiranno koye neɗɗo biyeteɗo Kenyan McDuffie ɗum noon wayno ko kam waɗi résultat ji muɗum ko 53 contre 37 mais ñalawma alhamisi hono kanko Kenyan McDuffie o wawi kadi noddude ho Lewis George o wi wonde ko wayno ko on gañi mo yetti ɗum kanko oɗo suku debbo noon Janice Lewis George en wayno ko ngowani ko conservative hono maire mo New York hono Zohran Mamdani en wayno kadi en wayno toon kadi to Los Angeles hono kanko jogorɗo yaade kadi woteji yonterɓe garornde pour foɗodirde hono gonɗo toon maire o pour banggue démocrate hono kanko biyeteɗo Nitya Ramnan won kañum hoɗum ko conservative en wayno foɗodirte toon to Los Angeles kanko Zohran Mamdani donc yettiɓe kanko Louis Ode kanko Ntiyan ko way wonde fof ene wani ko so tawi kanko Janice Lewis George to heeɓi wonde maire toon to Washington caɗele kono jogorɗo wonde hakkude makko d'abord ko hakkude makko e Donald Trump par ce que Donald Trump ene wani ko kañum hoore mum yiɗa kala ko woni démocrate en e surtout ene kanko Louis George o yiɗa o ardo toon fuddima kanko Donald Trump déjà haalduji bonni ko fati oɗo en mo ganduɗa gañiɗi ko woteji élection ngaji primaire toon to Washington DC donc siftin toon to Washington DC ono kanko gonnoɗo toon maire o en wayno oɗo saha joni kanko biyeteɗo Muriel Bowser en wayno kanko waɗi makko jawo retraite ɗum woni donc wonani candidat ko kanko wonno toon maire toon to Washington DC habaruji men États-Unis cakkiɗon ko coupe du monde ɗum noon e wayno ñande alhamis nde donc ñande alhamis nde wayno nokkuji nayyi jiyama wonde kamɓe coupe du monde équipage muɗumen e petti toon ɗiɗo nokkuji noon ko toon to Atlanta toon to Los Angeles toon kadi to Canada toon kadi to Mexico toon to Atlanta ene wayno ko kamɓe Afrique du Sud ɓe pottuno koye Czechia donc goto men fof bini goɗɗon bigoto toon to Los Angeles Suisse fottuno e kañum Bosnie donc Suisse fi 4-1 toon to Canada ene wayno Canada ɓe pottuno e Qatar en wayno ko Canada fi Qatar 6-0 Mexico kañum fottuno e République Corée en wayno Mexico fi ɓe 1-0 ɗum noon ko toon to Mexico ɓe juuno ñalawma aljuma hande ne wayno ko ndemina hono kamɓe Brésil ma pottu e Haïti ɗum noon ko toon to Philadelphie États-Unis Maroc ma fotti e Écosse toon to Boston en Turquie ma fotti e Paraguay toon to San Francisco États-Unis kañum hoore ma fotti e Australie ɗum noon ko toon to Seattle ñande samedi kadi ne wayno matchuji nayyi goɗɗi no gooti ne wayno ko toon to Toronto Allemagne ma fotti Côte d'Ivoire Kansas City no kamɓe Équateur ma fotti e Guracho Suède ma fotti e Netherlands toon to Houston Tunisie ma fotti e Japon toon to Monterrey ɗum noon ko toon to Mexico
khabaruji men international kanko Donald Trump en wayno artido États-Unis ummade ton to France kala o yano ton ko tawede jonde ko mbiyata G7 ande do jonde kadi rendino ko leydel kewde ko buri nawde ko Europe ko non ko leydel kadi jogibe dolo do sadio ko buri haalete no en ko jokkondiral ko faati ngal e kadi jokkondiral ko faati kisal e surtout kadi moƴƴinde ceylawel gongal hakkunde felle kewde gonnode hakkunde mabbe kambe de do leydele G7 e surtout en tawne haala hen ko wayno tan ko way wonde fen ko kanko Donald Trump ko buri haalde ton e surtout ko buri haalde yimbe jodnobe ton ko faati nanodiral gargal hakkunde makko kanko kambe États-Unis kambe Iran ngal don nanodiral ngal non ko pour dartinde hareji gondodi son to Iran hareji di ganda kambe États-Unis be gomini dum mois d'avril dum non ko kambe peje mabbe kambe États-Unis Israël contre Iran dum woni ko buri haalde ton ko faati kam be leydel Europe jokkondiral mabbe États-Unis ko kanko Peter Hegseth e nder kongudi kadi di jofti ton to France dum non min non ko ton ko wuro weten Evian o haali gede kewdo critique wala yenni kadi hono otan e surtout yenno urtini ma gede kewde nganda otan leydel mun jabani yantude mabbe kambe États-Unis hare mabbe ndem gumuni contre Iran de kanko Peter Hegseth on haali hen gede kewdo poddi yewte do sadio e surtout kadi wi wonde ken wayno ko so tawi wana États-Unis dole ngala e otan hen wayno otan cukurani wonde dum do fonon ko halluji di nganda kambe leydele de nganda en jaabe otan membre kodi en wayno jabandi don halluji fof kadi e wiide mabbe kadi ko halluji kontindi dogande ko fate peccor gongal mo ganda kambe laamu makko kanko Donald Trump o moni gila be puddi laamu makko e janvier hitandu ujunnaji no gas tonto France on kanko Emmanuel Macron chagal kadi dawa tawa batu G7 dum non ko en wayno ko taw kadi am wonduno don sa en hono kanko président États-Unis Donald Trump en wayno ko chagal ngudon boso en wayno ko kanko Emmanuel Macron invitama tonto kala jandi yankobe tonto France de émission mo biata l'événement e dum non der odon émission kadi kanko war makko haali gede kewde nganda ko wadi ko ne laamu dido dubi o haali kadi no wayno ko gila hitandu ujunnaji dide sappo jeedi ko den kadi o bamta kadi wonto président tukinden ha faado o sadio nen wayno ko mo yaro retraite mo yaro dubi capande jeego mi joyi en wayno wadi godi gede moƴƴi de ganduda wonanti tonto France ko haali kadi wayno ko lamdo jogor lomto yadam fu ma taw réalisation ngaji kewdi ni ganda dum non ko faati politique ko faati ngal e ko faati kadi jokkondiral kambe français e leydel ni ganduda en seyla mabbe dum non ko kanko Emmanuel Macron haali hen bilan mawdo bilan kadi moƴƴini laamu ko no feewi khabaruji men international hande no kambe leydi Iran be no continue hande wiide wonto ko do sadio en wayno be jabi nanodiral gargal hakkunde mabbe kambe États-Unis gal dum non e tugnade kadi kongudi gumi ton to terrain on kanko gardido leydi terrain hono do sadio en wayno wi wonde ko nanodiral gal en wayno surtout yenno kadi kambe Iran ko be nanodira be badane ko sibabu ni gal do nanodiral ay kadi kambe Iran gal mi joko signinde hande ton to Suède en wayno ko kanko gardido leydi na o jabi dum donc e nder ngol jefti kanko gardido wonbiat supreme leader hono kanko Mujtaba Kamanel no ko gar ender kongude haali wi wonde ko jogi sikitara hande ko fate nanodiral ko fate famde hono kambe États-Unis e kambe Iran ko be pami ko fate holno guerre de ton to Iran o ko non wayni ko sibabu ni hobi wonde kongudi walla wajuji kewdi fu umade son président mo Iran hono Masoud Pezeshkian yimbe wajure bodbe wonbe ton to ko fate sécurité mabbe ton to Iran e wayno o jabi ngal do nanodiral yo signin ko way wonde fo en wayni ko kanko gardido leydi Iran o do sadio anda ko woni ko non wayni ko gillande harde fuddi den tuma woni ko ton to Russie ta pasko ko gagnino do sibabu ndi Israël jinno ko warde ko wonde fof en wayno ko do sadio hono kambe États-Unis tungnade kadi ko fama hande en wayno ay sindu ko kanko JD Vance e kanko Donald Trump be ni continue wiide wonde be jetta nanodiral ngal a sibabunte Iran ma jabi gede ki woppude gede kewdo ko non ko buri critique do sadio ko Iran ko jogori hebde ngal do nanodiral ko hunde de medan hebede gile ardino be États-Unis dum non ko gile kanko Bush mawdo Haiti Bush to ka Haiti Clinton Haiti Barack Obama a tawden hise kana boy $10 milliards Iran jogori hebde surtout en ko fate ngal don ciagal ngal don nandiral Iran kadi ma jogori wawdi yeyde pétrole mudum partir de jango dum non kalde nanodiral ngal signina dum non signinte ko hande tonga partir de jango Iran wa yaltinde pétrole mu yeya dum non kadi ko sanction ngaji badonode Iran tugitan gilla président Obama ni wona lambo kanko Donald Trump ni wona o yamdini dum do fo non ko hunde de continue critiquer de kanko lammo ko kanko Donald Trump kono way wonde fo en wona nanodiral ngal kadi ma ussu cedele gondo ton mo enoria so tawi non surtout galleji jandi en ko be kew bi so tawi kambe Israël be continue sabotage mo badas surtout en hareji de be ngoni ton to bangi worgu Liban
tonto nyame dum non ko tonto Niger hono kambe agence France Presse be mbi wonde ko wayno be dañi seedeji mbi wonde ko perlaji nana ma tonto airport international gondo tonto nyame mo biata jori hamani dum non wayno ko tugade kan kongol gumigol tonto ministre to public fate défense lendi o wonde ko yimbe badbuni yankobe tawkadi ko wala dum ko leydele godde gari motoji men pour mbi kanyumen ko menen benna barrage mon kambe kam militaire mbadi son surtout tonto diwan airport international to kono wi wo ciagal mudum kambe militaire Niger be mbawi dartade be don e mayni be dartini dumen be kabe mumen kadi be kawi dumen ko ay won fof ala desuji dokkadi taw maadi son to gouverneur holbe don yimbe be mbiyata kadi holbe don leydel takete ko ay won fo en wayni ko tonto airport to tuggiti nyante tuggi lewru janvier hitanduji najir nogas jogam attaque banno tonon kambe lamgu beydino ko fati kisal tonto airport international to fof dum non tambe mbadi hen barbuleji kebi mbadi hen kadi caméraji surveillance rende nokkuji de en ko fati abde wad boni ko ay wonde fof odo attaquante baddo nyande tonto alhamis subaka kadi no wayno ko desuji mum dokka kon fe ko non wayno ko kambe lady Nigeria odo sajon donc tungnan hande communiqué en wayno ko kambe yannobe son tondo winobe ni yana tonto airport en wayno ko sibabunde pellundiral bangal ton be mbawi bondude won avion ngaji won surtout won avion goto be Sky e kadi Air Côte d'Ivoire kanyumen ko avion ngaji gonno en dum kadi wadi kadi Airbus goddo 319 bonandeji sibabunde pellundiral bangal tonto airport gon tonto nyame ko ay wonde fo ala maydo hen ala gañide hen kadi wonante yimbe tawnobe tonto don non siftin don ko musiddo mon amature haltre mon musidbe tedbe ten ko radio sar ko do tongi meftane men e jamma hande o en nyaagi mo jam mo jam woni jungo mum da wadante en jam